Assalamu alaikum bandiraɓe heɗiɓe. Amin calmina on e inde Allah joom jam on. Jiɗɗo yimɓe fof nana te jaɓa lawol peewal ngol o lelligol beele ina mbawa dañdude e makko jam celluɗo ha abada. Amin belti no feewi e ko min mbawi artude cokkande on yewtere mon lawol peewal. Ko annabi Musa windi Tawreta. Tawreta ina waɗi defte 5. Ko e yewtere men ɓendude ndeya ngaynunoɗen deftere lasli nde. Ha ɓenduɗen e deftere ɗimmere wiyetende fergo. Woni yidde men e ko ñaagiɗen Allah, ko yo Allah laɓɓin hakkillaji men e ɓerɗe men e kala ko jangaten e nde deftere welde. En jii e wonde deftere ɗimmere Tawreta nde fuɗɗori koɗo adande nde joofiri ɗo. En jiino no iwdi Ibrahima, Isaga e Yakubu ndi siñtiri leydi Misra, woɗɗundi leydi Kanaan ndi Allah fodannoɓe ndi. E simore adande e deftere fergo nde en jangino ɗum ɗo. Ɓiɓɓe Yakuba biyeteɗo kadi Israila yaadunoɓe e mum Misra, goto hen fof e ɓesgu mum nani: Ruben, Simeon, Lewi, Yuda, Isakar, Sabulon, Benyamin, Dan, Neftali, Gad, Aser. Yimɓe umminoɓe e Yakuba fof gonno ko 70. Tawi Yusufa ɓiyi ko goɗɗo o wonno ko Misra. Yusufa maayi, kañum e mawniraɓe mum e miñum e yimɓe on jamanu fof. Israila en jeñi, keewi, aɓe ɓeydo heewde, aɓe ɓeydo alɗude. Ɓe kebbini leydi ndi fof. Misira dañi lamɗo goɗɗo mo andano Yusufa. O wi yimɓe makko: ko Israila en ngoni leñol ɓurgol heewde, ɓurgol alɗude e men. Ngonen ƴoƴɓe e jeese mabɓe, kaɗen ɓe ɓeydade, beele so tawi konu dawi, woto ɓe jantoyde e añɓe men, ɓe kaɓa e men, ɓe jalta leydi ndi. Mawɓe liggeyaji pawa e dow mabɓe, ina ligginaɓe alay sago, beele ina tampiniraɓe liggeyaji musɗi. Ko noon ɓe mahiri cahe Pitom e Ramses, beele ina gonta paabi Firawuna. Misranaɓe ina ɓeydo leptude ɓe tan, aɓe ɓeydo heewde, aɓe ɓeydo yeñde. Misranaɓe ɓe kuli Israila en ɓe. Ɓe mbaɗi e mabɓe kalfandi bondi. Ɓe kalni gurdam mabɓe, sabu liggeyaji cattuɗi, liggeyaji ɓakke, tuufeji e liggeyaji gese. Aɓe pawanno e mabɓe ɗin liggeyaji fof, tawa ɓe jurmotako ɓe. Daroɗen ɗo seeɗa. Gila mayde Yusufa haa ɗo tolniɗen e ndeɗo simore, duuɓi kewɗi ina lumbi ɗon. En jii ko goɗɗo laamino leydi Misra, ko laamɗo mo ganduɗa andano kala ko Yusufa waɗanno Misranaɓe. On Firawuna tampinino Israila en no feewi, waɗi ɗumen maccuɓe mum. Ƴeew tan golle ɗe waɗannoɓe ɗe. Kono Allah yejjitani hen hay hunde. Allah wonno ni ko e timminde fodore mum ɓoynde. E gonga Allah ko ñiibɗo, ko aadiyanke. Kala ko Allah fodi waɗat ɗum, ko leeli e miijo neɗɗo fof. Ko Allah watno feere haa tagi leñol ɗo annabaɓe ɓe e dandowo o potno yaltude, te hay hunde wawa falade feere makko. Oɗon ciftora nde Allah fuɗɗi hollirde feere mum haa tagi leñol kesol ngol, o fuɗɗorino ko e nayeɓe ɗiɗo, hono Ibrahima e Saratu. Nde Ibrahima dañi duuɓi 100, ko nden jibini Isaga. Isaga jibini Yakuba. Yakuba jibini ɓiɓɓe 12 ɓe ganduɗa Israila en fof ko hen gummi. Nde ɓe eggi ɓe koɗoyi Misra, ɓe gonno ko yimɓe 70. Caggal mum ɓe gonino leñol mawgol no feewi. Beele Allah waɗino ko wino gila ko ɓoyi ko? Beele Allah waɗino e Ibrahima leñol kesol mawgol? Aha kay. Allah ko ñiibɗo, ko haali o waɗat ɗum, teddungal wodanimo ha abada. En jangi no Firawuna tampinirno Israila en, waɗi ɗumen maccuɓe mum. Kono en jii e wonde Firawuna ina ɓeydo añde e salade Israila en tan, Allah ina waɗa feere mum aɓe ɓeydo heewde. Bindi ɗi ina kalana en no Firawuna finniri no feewi, rokki yamirore wi:
beddoɗe nder maayo kala cukalel gorel jibinangel e israila en ko woni hen miijo mon hol gardiɗo firawuna e nde negre ko seytane holko waɗi seytane yidde tampinde israila en wara ɗumen ko ɗum ɗo waɗi seytane ina anduno no Allah fuɗirno nelde e aduna he dandowo jom bawɗe jogorɗo dandude bani adama en e doole bakkat e jeygol seytane ina anduno kadi dandowo jogorɗo arde e aduna he yaltata ko e leñol israila en ko ɗum waɗi seytane naatde e firawuna bele ina tampina israila en e etade warde tigguji mumen worɓe ngam momtude israila en e dow leydi kono Allah mo ganduɗa ko kañum ɓuri seytane feere anninoma naftorade gooto e israila en ngam ittude ɗumen e juuɗe firawuna bele aɗa andi inde on ko annabi Musa bindi ɗi mbi e wonde ba makko wiyete ko Amran nene makko wiyete ko Yokebed kamɓe ɗiɗo fof ko ɓe iwdi Lewi hono ɓi Yakuba tataɓo o joni noon ɓennen e simore ɗimmere nde ha jiyen no annabi Musa jibinira bindi ɗi mbi gorko gooto e iwdi Lewi risi gooto e leñol mum debbo o woni reedu dañi ɓingel gorel o yii angel yooɗi o suudi ngel lebbi tati o andi o wawa suudirde ngel noon ko juuti o ƴetti pañe pewniraɗo leese leese o sukkiri ɗum koltar o waɗi hen tigguyel ngel o fawi ɗum e pokpohlam maayo e sara kewe mawnum tigguyel ngel debbo dari ɗo woɗɗani ina ƴeewa ko jogori heɓtade ngel ɓi firawuna debbo ari maayo lootade sarawoɓe mum rewɓe ɓe ngoni e yakinade e sara maayo he o soyni pañe e hakkunde kewe he o neli korɗo makko yo ya addunoyamo ɗum o udditi o tawi hen tigguyel gorel ina woya o yurmi ngel o wi ɗum ko ɓingel barahuta en nden tan mawnum tigguyel ngel wi ɓi firawuna o aɗa yiɗi mi yilanoyo ma muyninowo e nder rewɓe barahuta en beele ina muynina tigguyel ngel ɓi firawuna o jaabi wi yah suko debbo o yehi noddoyi yimo maggel nde o ari ɓi firawuna o wimo nawngel ɗo tigguyel muyninanami ɗum mam yoɓe caggal ɗum debbo o nawi ɓiyum muyninoyi nde ngel mawni o artiri ngel to ɓi firawuna debbo o ngel wayi no ɓiyum gorko ni o inniri ngel Musa ɓayri o itti ngel ko e nder ndiyam ko ɗum woni darol jibinede Musa Allah waɗi jungo mum e ngurdam Musa fof sabu Allah ina anniyino hutorade mo bele omo itta Israila en e jungo firawuna hakkilantagal Allah ko luggal ha datti hakkilantagal seytane e hakkilantagal neɗɗo bele oɗon gandi ɗo Musa mawni o mawni ko galle firawuna mo ganduɗa ko kañum tampinatno leñol Israila en kono noon Allah anninoma hutorade Musa ngam ittude Israila en e jungo firawuna Allah e feere mum suɓinoma hutorade ɓi firawuna ngam rende Musa e neede ɗum e diwnude ɗum sabu Allah ina anduno ko galle lamɗo o wonno nokku ɓurɗo holnade e ɓurɗo moƴƴude e Musa o woni galle firawuna hawo dañi duuɓi 4 bindi ɗi mbi ko noon Musa janginira e nder gande misranaɓe kala kadi wonti bawɗo haala e golle duttoɗen e deftere fergonde bindi ɗi mbi Musa mawni ñalawma gooto o yalti o yehi to yimɓe leñol makko o seeti ligiyaji maɓɓe musɗi o yi gorko misranajo gooto ina fiya bandiko gooto bara huuta piggal mayde o ƴeewi bangeji fof o yiyani hay gooto e saraji he o wari misranajo o iri ɗum e nder ceenal no jango mum ni o yalti o yi worɓe bara huuta ɗiɗo ina kaɓa o wi toñɗo o holko piyanta bande on jaabi mo wi holmo watma mawɗo e ñaawowo e dow amen jiɗɗa ko wardemi no mbarduɗa misranajo o ni Musa huli wi hoore mum ndeke noon ɗum tinama firawuna nani ko kewi ko yiɗi warde Musa kono Musa doggi firawuna fay leydi Madiyan ɗo en jii ɗo fuɗɗode
no Musa fewjirno dandude Israila en dandira ɗumen doole muɗum. Kono Allah yiɗirano ɗum noon. Allah yinno ko hutorade Musa waɗa ɗum ɓamtowo Israila en. Dandore Israila ummota koto Musa, ummoto koto Allah. Musa e hoore mum ko neɗɗo tan wonno, te alano doole wawde dandude Israila en e juuɗe lamɗo Misra, so Allah rokkani ɗum ɗen doole. Hono noon bindi ɗi dartani en e wonde hakke duuɓi 4 Musa wonno ko leydi Madian. E nden jeerende wulnde Allah yiɗino hollude Musa ko heewi. Wonto winda e konngol Allah he ɗum ɗo: kala kolluɗo aadiyankagal e geɗe tokose hollat aadiyankagal e geɗe kewɗe fayida. Kala jamfiiɗo e geɗe tokose jamfoto e geɗe kewɗe fayida. Hade Allah halfinde Musa ngal dongal teddungal hono rende dental Israila en, alay sago Musa holla aadiyankagal mum e geɗe tokose. Hono noon bindi ɗi ina dartana en wonde to ndin leydi woɗɗundi Misra, Musa woni gaynako, resi toon debbo ha dañi ɓiɓɓe 2. Hakke duuɓi 40 Musa wonno ko gaynako aadiyanke. Toon e nder jeerende ɗo Musa aynatno ornde esum ɗo, Allah wonno ko e holludemo no aynirta leñol Israila. Hono noon bindi ɗi mbi: nden yehi ha juuti, lamɗo Misra maayi. Leñol Israila ɓeydi lorlude, ina uuma e nder kalfandi, ina luuka. Ɗin luukali jetti ha e Allah. Allah nani bojji mabɓe, siftori aadi mo wadduno e Ibrahima e Isaaka e Yakuba o. Allah ƴeewi yimɓe Israila, yurmi ɗumen. Israila en ɓooyino e maccungago mumen. Misranaɓe ina lepta ɓe, kono Allah yejjitano hay hunde. Allah anninoma ittude Israila en e maccungago mumen. Ko waɗi Allah yidde ittude Israila en e jungo Firawuna? Mbele ko kamɓe ɓurno fewde e heddiɓe ɓe? Ala, Israila en ko bakkudinoɓe gonno, hono no Misranaɓe ni, hono no neɗɗo kala. Holko waɗi Allah jogade anniya baɗo ni fewde e Israila en? Ko ɗum ɗo tan saabi yurmede makko e aadiyankagal makko. Jangiten ko jangunoɗen e aya cakkitiɗo o. Bindi ɗi mbi: Allah nani bojji mabɓe, siftori aadi mo wadduno e Ibrahima e Isaaka e Yakuba o. Allah ƴeewi yimɓe Israila, yurmi ɗumen. Eyi, Allah e yurmede mum ina toppitino Israila en. Allah e aadiyankagal mum siftori aadi mo wadduno e Ibrahima kila ko ɓooyi nde wi ɗum: mami waɗe leñol mawngol, mami wat e ma barke, ma barkinire leƴƴi aduna ɗi fof. Yanane, ma iwdi ma wonoyi tumarankeeri e leydi nyanandi, halfe hen, lepte hen ha wona duuɓi 400. Kono mami faw e dowla kalfuɗoɓe o kuugal, maɓe jaltumo aɓe gondi e jawdi kewndi. E yewtere men arore, so Allah jaɓi, ma en ji no Allah feeñirani Musa, noddi ɗum bele Musa ina yaha Misra dandoyde Israila en e maccungago mumen, no Allah wiruno ɗum Ibrahima gila ko ɓooyi ni. Amin jetta on sabu keɗogol mon. Yo moƴƴere Allah won e mon, kadi miijoɗon e ko bindi ceniɗi ɗi kaali ko, nde ɗi mbi: jette jomiraɗo, mawnine inde makko, gandine dente geɗe makko towɗe. Omo siftora aadi makko ha abada, e konngol makko wonande yontaaji 100. Aadi mo wadduno e Ibrahima, e wondore nde o wonanno Isaaka.